ini tan no wadi ko joduda kay intérêt rek encore ba wana halis wata yennam hen wona affaire halis de balde wana hada andi situation mi fami mi jari ka on ko dam foddo do ande min non ko rokka kam 15 minutes nder suudu 15 minutes rek boyata kodo ko dam goto foti noddi kam joni wina ardo salo ko pour hodo wana ko pour kodo wawata arde nder salto kodo mbawa jodo sal mo on ko kodo no wawata andi kodo so ari ton andi no min jewtirta ni bawo so tawi amin ton wonat koy dugde ko te mi yida dum don kam ko hamba kon goto soko ko fansam fans andi matsuji sala nan 4 5 bi suka be ndawate ma mi de heewi fansuji on noddi kam tan o yoma ardo si ari tega dum sale he jodo son ba jawdo sale nyon balko he wala cour he an fodi hen nangude de an min wana mi jon non am non an minirare grande sœur complicité o an minima mi yandum dam min mo wona ben grande sœur min ko mi grande sœur ma enen ciidi yumma baba kono mo woppatama hada wada du n'importe quoi neni mi waran ma redresser dum wona n'importe quoi on min jewtidata hay dara min badani hay dara min jodan min jewtida wa am ko do ko wadata nder suudu on mom hana wona ko ar wona fans e ko fans rek ardo kam jewde andi masuji sada nanna match sak match 4 bi 5 bi inde ma partout am tum bitida amadou astaghfirullah esar wana non kadi enke ana lay fu wona ka star salo hembo fi machallah hen wadi fo don ke foti jor an suudu mandu mom sa do nani neddo kay dogat annene jari ka songo fans kay nahnataake suudu hen non an non a songaaki quoi min grande sœur mo songaaki hay dara mi sumi xalni ma foti famne annene min de man ko pot mi andu don waaw so tawi kam ton mi do jodde debbo o warat kam den kam o warat kam say mi pari hen ana kam wona simple fans tan ar himma jeewi e warat tam aswa hal kaade non min jewtira tan hay dara ala hakkunde amin hay dara min jodo min jewtira jinnomi ko 15 minutes kay ada wawi kam dum rokkude annene mi wawa dum mete wona petit frère ma adoré comme cohludo intimidam intimité non mais am anda wadi osé de tele ko wata garwin dum de intimidé tan bimi an ke intimité kay sa lay mo ça veut tout dire an kay lay fo hanni ko jinmi am andu hoore ma ka fils unique andu hoore ma am bada hoore ma ndiyam anda fijirde tan dande ko do ko woni fijirde mais en tout le temps entre sortie ay granden na hani kam loban do ndax dum basda dañ de balde mais andu min do jodi te mi immaki wona ko kodo ko simple kodo ko fans nahno dum sale jodon battano neni si futi hoode men ma way si won juisa oto waram non annene jali jali anne wara waram non annene wala har kam andi mi similay dum badanmi to mi watta dum to wata waram haala kom coftur neni an ton complicité ni ma o joni ni a bonna dum ni an bonni dum ani dum bonnu ni ko bonani dodi monnani ko jidda ko tan jida dum bonnude an miniragel ma wawa rokkude mo 15 minutes jarika hande ne mami bon yesuma kono mi wadani ko jidda ko tigi mi wadani hande mi wadani jahmo don jotto son baay joddon sale wala johan balko he neni wata waram haala an jarika man mbaadani jarika wala man saballa 15 minutes ne ha o fo jeranum am entre sorti o gasi ngo wuro ndu suudu entre sorti o gasi do ka sali do ni dum tagi kay mer ramado dum tagi na foy ma aka de mette merci dum tagi jiwi accuma lay ko welma esi hande an ka bondo pas d'intimité ndu suudu mom intimité gasi do
non an ka bondo an man waawi soodon jus de an a dañata ko moƴƴi an merci hani seka de Layla hande mi weltare lundumi de min tan Allah galli ɗum wallahi te mbaɗandi nena ɓuuri kam weltade instant ok fof en belti eɗen mbawi wiide mais c'est normal nouvelle mbaɗani hen tenen kala dañɗon fottan ko weltade ɗum tagi oɗo instant kam fof en belti vraiment heddi noon ko bonnere kaalis nde e pasar o hanti gacce ɗum te Djibril arani kañum kam safi rokka safani rokka jinmi de ko wadde caisse noir kondaan mbaɗani kondaan enen fof en kaɓɓat deydi men ala ko noon na ɓande enen fof en kaɓɓat deydi men ganda koɗo garowo ko boɗɗo tertede de toute façon ɗum heeɓi de e ndeɗo ayi ko gaddanɗa amen ko wiyete ko tan mawɗo ne jooɗo less ne yiya ko woni dow taw suka ngabbo dow taw yiyata ɗum non de wiyete ko ɗum takno tan nenam ko wartatono ɗo ko ya ar debbo so are galle waɗat différence hollirta koko debbo kono gara tan mbayano pot fleur ni tan aɗa daago e nder galle hay nafoore wotere a ala kamɓe ko gadanam nouvelle belɗo yiɗi wiidem tan Layla koko sowi mi sikka foti weltade min mbeɗa sikki aɗa foti weltade Layla ɗum kay weltade no fera boyo so jibnama so ari woni gorel ana innerem ɗum si sûr te ala sehli so ana an il faut mi innirmamo ñagal tan woni gorel boy ɗum kay ko weltare Layla ari ɗon galle ha juuti seeɗa woni reedu billahi ko weltare ɗum ɗon kay ko bonne nouvelle pour toi yettoal imagine toi guil gonɗa ɗo jusqu'à présent heɓani hay gotel Layla ara wona reedu ɗum kay ko c'est une joie an ka ñande fof ɓeydo tan sakkade Allah wawi kadi addude ɗum kadi ko heewi kadi sukaɓe heewa kono minen kam a addini amen ɓeydare mawde nde min ɓooyi fadde ko noon de toute façon en ñaagot tan Allah muslimen e guite e ɗemgal ha fof yetta e dow jaam c'est l' essentiel inchallah ma Allah waɗ ɗum fof gati ko soynitone so saami hani ko hoccede te minen ɗum ɗo komin soyninoɓe ɗum ko ɓooyi saami kay min koccat ha wela te andi ko kalantuma jinmi ko ya jaggu juuɗe ma jagga koyɗe ma anda oto ma waɗa haydara fof woppi juuɗam woppa e juuɗe ma holɗum kala ko wawi wonde so kewo so liggeeyo an oto dillu ni liggey an penda pinal subaka law pewna galle naata e wañi ɗum ɗo fo an aɗa wawi wadde ɗum an ani min yiide ko umme ko Djibril tan ni welimi haalaka no mbami ɗum fadde ko ɓooyi ni an dal wata no pottode carte d'identité ni
fii kuulma tan kala ko jiɗɗa noddam an wi noon de tampini hoore ma hay kettare a fewnante mbiɗa wutom dillu oto waɗa hay dara mi dillata de hay madde sa sohli noddami wonama commande ala madde o kam oppimo jibril ɗum kam gérat ɗum ah heure mo mbawmi ɗum sohla fof mo mbawmi ɗum sohla fof kam ka ɗo mi yaafimam mi faami moƴƴi wadde ɗum kam no weeli hanti kam somi fini mi jooɗoto dow leesam hay kettare he an addande par mbiɗa kam ko yomi dillu kono so mbiɗa fewna il faut mi dilla kono fof an fewnata mi dillata mi jooɗo jooɗo yo ɓernde ma de an wata no pottoɗo carte d'identité ni piya kuulma machallah ɗum tigui debbo waɗa debbo so ari e galle addat ɓamtare wooda ko ɓeydi comme ça anne ndewa hen joni mbeɗa o dañitaniraɓe jiɗi inchallah min kay hande ɗo joni kam weltare nde ɗo woppam tan mi waɗa ɗum savouré oto haalnam ni goɗɗum ɗo joni moom ko hen tan goni ko ɗum woni hanti gollam moƴƴi wadde machallah weltima e gueɗe ma de bref mais dal joni gandimi dagene maire o ko habdeno ko foof dagene ko hunde moƴƴere quoi juste rek omo yinno dañitaniraɓe ko yiɗmi dañ ɓiggel Leila ko nalande aɗiɗe addiri comme ni mbirat ni oui vraiment yumma nanni men ko gonga ɗo no Allah hokkani ɓiɗɗo banggue jaɗi ka to heɓa hen chance oɗo ari heeɓi chance anan ɗum ɗon kadi ko joie mo ko grande joie men e hande yumma hen mi yiɗanma fof nder on kam ko forcé ko yumma waɗi ɗum noon kadi jinnaɗo kadi nanata ɓiɗɗo to boni nanata ɓiyum tan ko to moƴƴi to moƴƴi nde kam gon voilà gandirano eyi avant tout dal haalnimam pour ko haalanta ya wat préparé sengel ko woni gorel ha innire so renan ha so woni gorel dewel kon so woni dewel so rena ha innire ko ɗum nak prépare toi yalla moƴƴi amin t'inquiète pas jarama on va faire l'essentiel so Allah jaɓi inchallah ɓeelam nena an kadi woodi ko ummade ɗum moom yiloma ko kabɓuɗa ko mbaɗɗa e ɓandu ma saabu jamunuji ɗi belani hande hay goto andaro haasidi woni haasideji nan taari yimɓe partout ha jofteyam min noon mbami hewde añɓini ɗum ɗo ko gonduɗa kala fof tan nde yetti nofru jalika kanko yummakko ene jaraniɓe ɗo ene yaade haato hay goto anda eɓe jiloyo no ɓe bonniri ɗum noon haade nden so Allah jaaɓi mi ummo fewnuma ha peewa taw haydara ala ko neɗɗo wawe ma te hande haasidi hay goto anda ɗo woni aɗa wonda e neɗɗo ene takkima taw noon rani ɓe mbiñirani rani kono ko werti ɗum koko ƴiiƴa ɗum noon ko ummade woodi hankadi ko darde tan anani ok mi nani ala caɗele ɗum de gorgol so heɓinoma dalna ɓernde ma gandani Allah kala ko waɗi hay goto wawa ittu ɗum ɗo Allah waɗi ɗum te hay goto wawa hen haydara ko wodata ko woodi ha paari te so Allah jaabi aussi ko mbiɗa ko gonga mami ɓuuri hen
accu haqqille mi inchallah waɗa mbiɗa ko so Allah jaɓi inchallah so Allah jaɓi mais gorgol min woodi oɗo Jibril no waɗi bizarre e am e holɗum kam nden mbaɗmi ɗum ɗo annoncé gilden ha joni wayi hay ɓesdiɗo hutade mi ni Jibril mi famani ɗum min cikkatnomi he neɗɗo sa waɗama annoncé ko wayni amma welto darɗa darde wonde change a mais kam haydara kam way kono ɓurɗo ɓarguin joni e instant o Jibril dal omboni ɗon tan Jalika jettam s'il te plaît on waɗam ni jettam Jibril de fawɗum ɗa kañum ko ni tan de Allah waɗi ɗum Jibril ko ɓocconde tan haydara anda so wona ko naka naka ne yaha ko weli e ko metti fof fotemu imin ka yi kam kala ko wawi dañde ko min tan mayata hen mboɗo yana mboɗo ummo kono kanko haydara la ko tini e ɓandu makko kono so wonano ɗon kay ha kalnaɗo ko kewi ko ha jofte makko kanko jomum ne fonno wodde no way kono ko Jibril way noon an dal mbiyatmami tan ko yo tinno e hoore ma ussa miijoji ussa stress ma toppitoɗa ndenana kam ɗum ɗo haala yettinan en ɗum e dow jaam ko heddi ko faw ɗum ɗa en Jibril kam hoto waɗ ɗum probléme Jibril hoto waɗ ɗum probléme kañum tinno e hoore ma tan cuuroɗa cuddoɗa mbaɗa ko mbimami ko so Allah jaɓi side gorgol damno ɓerde ma ayi ko Allah waɗi so neɗɗo wini itta tampat ɗum ko Allah waɗi ɗum hay goto wawa itta ɗum wallahi on côté kam damno hen ɓerde ma mais hande penda haɗa andi hoɗum finiri kam o wi kam dal hanti somi fini hay dillo ɗo wotomi dillo hay kaccitari kam fewnanta kam adda yomi oppo foof kam fewnata mbimi penda holɗum fewnata penda est ce que omo andi ɗum ɗon penda mo ganduɗa finata lelo ha heure bel ɗum ummo kam est ce que en andi golle ɗe ndigui wona kanko wima noon waɗir noon hay min hooram de ko ɗum jinmi mi yiiɗa ɗo kada waɗa ɗo henne ƴetta ko teddi walla aɗa waɗa ɗo liggeyaji kewɗi mi yiiɗa ɗum de min jamirmami tan ko ya renanam ɗum ɗo
ha arande yonti taw rewɓe fof ne ɗaani ko heddi ko woppu penda ma wat fof walla ni min ballodiri min e makko kono an kay sa fini ɓufto ha ɓandu ma laaɓa leloɗa ko min wima noon wona kam wima waɗ hay an ƴeew ɗum tan oppo ɗum mamin ballodir so Allah dañde fit on boɗo waɗat engagé noon pour ƴetta fof an kay tinno e hoore ma tan nena tinno e hoore ma balla kam e comci timmuɗi taw hay goto andanta yimɓe ɓe so gandiro paaɗa yettoytako de ko aduna o darori noon an kadi enen en dañi ko kippuɗen ko ɗum ɗo tan kippuɗen en goƴa ko goɗɗum ɗum tan han kadi so ummima ɗo joni ko ƴewanayma ko mbaɗɗa e ɓandu ma inchallah Allô, oui. Allô, Jalika? Oui, ça va. Ça va? Min Jibril? Medande. Ça va, no mbaɗɗa mi wayri? Men ɗo jam tan kay. aɗa sehli kam? Alhamdulillah. wona yimɓe galle fof en celli? Eyyi, machallah. billahi Jalika ɗe balle tellement que min wawa ɗanade e hakkillam o rek gonɗa Jalika ko jinnoɗi yidema hayso won Jibril an. Mbiɗa an jooɗi hakkilma woni min. billahi wallahi Ɗumde waɗani gumde. Jalika Eyyi. comme jinnoon jiyodiran seeɗa après par ce que won jiɗɗom kalden ko heewi gandanɗa hoorema heeƴani e téléphone Mi yiɗɗa kam layen ɗum heƴani téléphone. Non, non. Ɗum ko haami ko ɗum. Jalika non il faut jiyodiren tan won puɗima haalandem ko heewi Moƴƴi hoɗe jiyirdirta. bon sen mbawi hawrude resto Restaurant. Jibril an fulla fayda perɗa an dow min. Ay saha am sohli ɓorno paɗe ma tawa kam tam. Wona haɗɗum andi. non Jalika aɗa no situation uji jarni mi wawa arde galle ɗum aɗa andi ɗum mi wawa toon arde saabu gacce s'il te plaît wallam tan gara jiyodiren worko jewtiden te ɓoyata 5 minutes rek s'il te plaît Jibril yo won 2 minutes. Anan ko mbimami ko saha am sohli. Tamuram haɗa andi ɗo ɗo koɗɗi. Jalika wallam an s'il te plaît gacce tan heɗi kam toon arde kono aɗa mbiɗa yiɗi arde toon min e hooram mbiɗi toon arde min ronka arde toon Gacce. Kono an haɗa miijo jahgo. Ni mbaɗanɗa nden tan miijotonɗa. Jalika Miijaki jahgo. s'il te plaît woto suftour ɗum ɗon e ɗum yawti a faami ko jiɗ non won woni e ɓerdama heewi il faut jiyodiren tan mbawa ɗum famde Yow Jibril wa haala hewka. An sohli kam haɗa andi ɗo ɗo koɗmi tawa kam ɗon. Ok, merci. Jalika Ini aduna Kumunyal wawi fof oduna Alla joba Rokirta besngo Salo rikima anje So hadi mamunyala ko jom yurmene Woto nyohebo Woto koy nemo Woto mbone ngurna mako Alla joba ko jom yurmene Woto kemine aduna Kumunyal wawi fof oduna Alla joba
besngo talaru ki ma am jeyi so hadi ma muñ alla ko jom yurmede min koy mi ronki famondirde e sirabe min koy mi ronki yewtide jikirabe sabu mo besna